Ville Air. On calminaama, moni fof innde mum e yettoode mum. En calmini mes chers frères journalistes. Ko weltaade no feewi hannde e ndee ɗoo jonnde. En calmini hilifaaɓe men diine, en calmini hilifaaɓe men aada, e hilifaaɓe men to bannge dawrugol walla mbiyen politique. En calmini Monsieur le Président Macky Sall et son directeur cabinet, Monsieur le ministre Abdoulaye Daouda Diallo, e denndaangal banndiraaɓe fof njettaama. Ndee ɗoo jonnde noon hannde eɗen mbaawi wiyde ko jonnde ɓiɓɓe leydi Senegaal fof, ko jonnde Président Macky Sall, ko jonnde denndaangal jaagorɗe walla cadreuji Benno Bokk Yaakaar. Nde tawnoo ɓe mbiyi ko hooynantenoo so saami haani ko hocceede. Caggal nde ndañɗen, nganndanɗaa hoore ma, hoɗɓe, ɓe ngonaa hoɗɓe e nder leydi Senegaal, sen teynii mbiyen ɓe ngonaa hoɗɓe e nder Benno Bokk Yaakaar, e nder lannda APR walla parti APR, kono won fannu ɗo ɓe ngonnoo ko ɓe hoɗɓe. Aduna noon yahata ko ina wooñoo, ko yaadu dooñoo. Kala e sahaa ko alaano ina wooda, ko wonnoo ina natta. Njaafoɗon e juutnaade. Njiɗɗen tan wiyde hannde e dow innde Président Macky Sall, e dow innde ministre Abdoulaye Daouda Diallo, e dow innde denndaangal cadreuji APR, ko wayno docteur Ahmed Diallo, monsieur le ministre, a salminaama. Hannde eɗen ndañi welamma nganndanɗaa hoore ma jaɓɓaade jagge ɓe ngannduɗaa won ɗo ɓe ngonnoo hanki to bannge politique, to bannge dawrugol, kono e kamɓe faamde ko aduna o yahata ko, e kamɓe jogaade haqqilantaagal, e kamɓe jogaade teeyre mawɗe, ɓe njehi haa ɓooyi, ɓe miiji, ɓe miijci, ɓe njeewtida, ɓe paamondira. Nde tawnoo kala ko yeewtere gasnaani gasataa. Njiɗɗen wiyde ko Mouhamadou Samsudine Sy e de wondiiɓe mum ko wayno mawɗo Amadou Sy en. Hanki won ɗo ɓe ngonnoo, ɓe ngonnoo ko e parti Pastef. Kono e nder heen ɓe nganndi ko aduna o yahata ko, ɓe nganndi hannde tigi, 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 tigi woni avenir Sénégal, woni avenir sukaaɓe Sénégal ko Président Macky Sall. Waɗi sababuuji ɓe njeewtida, ɓe paamondira, nde tawnoo ko woodi e ko woodaani wonaa gootum, ko fuɗi e ko takki woodaani. Donc ko ɗum saabi hannde ndee ɗoo jonnde, Mouvement Jam Ariine jogii weltaare mawnde e pellital e cuusal, nde tawnoo jaɓɓaade ɓe hersinaani, hersinaaki. Jaɓɓaade ɓe ko huunde yoonde, yaadude e maɓɓe nganndanɗaa hoore ma ko huunde ɓeydoore ko wonaa ko e dow mum yaarude yeeso. Ko ɗum saabi ɓaade woni ko Mouvement Jam Ariine njogiɗen ngam yaadude e Président Macky Sall, ngam waɗde soutenir Président Macky Sall, golle mum e darnde mum e balle mum e yiɗde mum leydi mum. Mbiɗen ɓee ɗoo en mbaawaa waasde yaadude e maɓɓe. So ɓe njaɓii, so président jaɓii ken yaadooɓe e maɓɓe, so président jaɓaani ken yaadooɓe e maɓɓe, so cadreuji APR njaɓii ken yaadooɓe e maɓɓe, so ɓe njaɓaani ken yaadooɓe e maɓɓe. E nder heen noon e golle Allah, kamɓe ɓe njaɓi ko njaɓɗen ko, ɓe paami ko paamɗen ko, ɓe njaɓi yaadude e men ngam wallude Président Macky Sall. Ko ɗum saabi ndee ɗoo jonnde. Hannde mbiɗen ko welamma mawɗo ngam heɓde ɗee ɗoo barooɗe, heɓde ɓee ɗoo worɓe jaambareeɓe wonɓe e nder leydi Sénégal, ina mbaɗa politique haa aduna o fof anndii ɓe, kono hannde ɓe pellitii yaadude e Président Macky Sall e ummaade e parti Pastef, naatde e Benno Bokk Yaakaar, taw ko teddungal Mouvement Jam Ari. Vraiment ko weltaade e weytaade e wiyde ɓe bisimilla maɓɓe, sago Allah, sago maɓɓe, no waawi waade fof, no waawi sifraade fof, kala ko ɓe njoopi en taƴat, kala ko ɓe peƴƴi en ndaasat, nde tawnoo ɓe paami ko paamɗen ko, ɓe paami ko paamɗen ko, alaa hannde ko sisi ɗo so wonaa Président Macky Sall. Nde tawnoo eɗen nganndi golle makko e nder leydi Sénégal, to bannge ndema, to bannge ngaynaaka, to bannge awo, to bannge galleeji diine, to bannge cuuɗi cafrirɗi. Waɗde banndiraaɓe, ɓe mbii yiɗde wonde e haande wonde e wonde tan gootum ɓuri. Kadi kala e sahaa no keewɗen wiyde, Président Macky Sall ko deeƴo golloowo. Banndiraaɓe, on calminaama. Salmini tawtiraaɓe jonnde nde fof. En calmini hilifaaɓe men diine. En calmini aussi Président de la République, Monsieur Macky Sall. En calmini son directeur de cabinet, Monsieur Abdoulaye Daouda Diallo. Et aussi, en calmini aussi baɗɗo sababu aussi haa ndenndi ɗum ɗo yehi, woni Baabo Neene. Min ko Amadou Sy mbiyeten. E jeyaa e nokku men Île à Morphil, nokku biyeteeɗo Diatar. Waɗi étude uji am Podor. Après, mi waɗi fréquenté université Cheikh Anta Diop. Donc, weltaare surtout. Kadi keewni yiide sakaaji tan, walla fottimde e baabo mbiɗon ko tan. Yimɓe sakaaji wonaa question o, ina njaha nokkuuji goɗɗi parfois par principe walla wayi noon. Mais waasde communication, waasde yewtude, ɗum waɗi geɗe keewɗe ina ngooda, ɗum waɗi geɗe keewɗe ina ngoodi, ɗum waɗi kadi geɗe keewɗe kadi ina ɗamni woodoyde. Eeyi, gooto fof kadi mam explique ɗum seeɗa no paamirmi ɗum ni. Weltanaade baabo d'abord e newaare makko. Parce que waɗi yimɓe ngannduɗaa haydara waawde ɗumen soodde wonaa haydara, mais so a newiima tan, mbeɗa sikki aɗa waawi heɓde n'importe qui. Kadi en mbiyat ko aspect modestie o ɗon vraiment machallah. Waawde yewtidde e yimɓe ni njooɗoɗaa, goo fof haala, njeewton ni, pijon, njalon, kollira neɗɗo a tin ɗum. Déjà ɗum tan ko fierté. Kadi waaɓen makko mbeɗa sikki yimɓe fof ne cohli ɗum. Parti fof ne sohli ɗum. Parce que wonaa wonde, c'est pas politicien, je m'excuse du terme, bureau walla politicien nder suudu, mais être sur le terrain. Kala mo nanɗa peut-être oɗo politique président Macky Sall heɗna yimɓe walla o yaadani heen, mbaawa noddude mo, potta e makko, mbiya an holɗum woni problème ma. C'est très important. Le pourquoi? Toujours neɗɗo has ko jiiɗani idée ji ni, enen ndenndi wuro ngo, enen ndenndi Sénégal, enen ndenndi fuurankaagal, enen ndenndi Pulaar. So a yewti neɗɗo o, a yii mo pourquoi tan, a heɓe makko 50%. Parce que mo haalan pourquoi min njehi ɗo, pourquoi zone uji amen keewɗi mbaɗi feere, ngoppi ɗo ngonɗen ɗo, mbaawi yahde nokku goɗɗo. Parce que so woni baadana men ngannduɗaa gila début haa jooni, peut-être parti goɗɗo keewi, a waɗi heen fréquenté, a anndi yimɓe pourquoi njehi toon. Wonaa question jogii principe. A jooɗoto ɓooya tan, kaalda e neɗɗo, mbiya yimɓe njaha to. Aveuglément, parfois, la personne peut te suivre, ça dépend. Wonaa yimɓe fof mbaawi waɗde défendre leurs idées et leurs idéologies. Donc, on ko aspect baɗɗo important. Kanko e newaare makko, e kadi waawde yewtidde e yimɓe, e kadi waawde anndude kadi neɗɗo exactement holɗum kadi waɗi mo yaade nokku goɗɗo, o yewtida heen vraiment, kadi o alaa heen kadi hay problème gooto. Wonno kadi combat mo waɗata o, combat de principe, c'est-à-dire gilli sabu Allah, ɗum o waɗira ɗum, ɗum waɗi kala ko yehi heen kadi, Allah peut-être weemnam heen haa pour o jogo capacité waawde explique neɗɗo o e vision président de la République. Kadi, keewmi yiide à chaque instant aussi. Président de la République, omo jogii sens gooto. Les cinquantaines, jogiiɓe les cinquantaines payi dow, il l'admire. So a ƴeewi o jogii problème gooto peut-être les jeunes. Kadi les jeunes, a waawaa yiɗde heɓde jeune en utilisant parfois cinquantaine fayi dow. Neɗɗo fof aussi ina waɗi mo waawi yewtidde. Neɗɗo fof ina waɗi mo waawi yewtidde. Jeune ina waawi yaadude e jeune, ina waawi haaldude e jeune. Yimɓe mbaɗata ko parfois les porte à porte, en njaade galle ni njewti. Pourquoi yimɓe mbaawi ɗum waɗde? Mais ɓuri ko heewde heen jogiɗen parfois ko yimɓe fere nene laamu ngu e fof. Eɗen mbaawi waɗde, en mbatta cité haydara, mais aussi, ce sont, Yalla yaafo, ce sont des politiciens de bureau. Être sur le terrain aussi, c'est très important. Parce que yewtidde e yimɓe, jooɗdaade e yimɓe, ndara ɗo ataayuji, jooɗdaade e yimɓe, njeewtida ɗo, kaalda e yimɓe, eɓe kaalan ma woni problème maɓɓe, pourquoi ɓe njaadaani e président Macky Sall. Te pourtant, je le dis souvent, bilan makko, il faut waawa newaade waɗde défendre. Parce que ce sont des choses palpables. Ce sont pas des choses qu'on invente, ce sont des choses qu'on peut voir. E côté ɗi fof noon, que ça soit éducation, c'est palpable, santé, c'est palpable, infrastructure moom, jolfuɓe mbiyata ko rek, wax noppi. Mais pourquoi pas nag, nous n'avons pas des gens qui peuvent défendre le projet. C'est là-bas la question. Tandis que les autres, ils peuvent se défendre. Ils sont, je dirais même, e ɓatti jeunesse o haa ɓurti. Te aussi, il y a la jeunesse, 95%, ils suivent la masse. Ils suivent la masse. Il suffit que les gens partent rek, il y a des gens qui sont des éternels suiveurs. Hannde, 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 so a yii mo nangam, ils vont mettre les mêmes choses, ils vont réaliser les mêmes choses, vous le dites. Donc, ɗum ɗo waɗi, ça demande parfois ce que j'insiste trop, être sur le terrain, être capable de discuter avec les jeunes, savoir aussi sortir ce qui dort en eux, leur problème. Satisfaction, wonaa yimɓe fof mbaawi heɓaade e aspect meeting politique waɗ, tu les donnes des 5000 francs, ils vont te porter tes t-shirt, après revenir, jannga sabu mbaɗa foɓere e galle maɓɓe, kañum en mbaɗira foɓere. Donc ce sont pas des choses de principe. Il faut yimɓe tello sur le terrain. Kadi, Haalpulaar ne jogii konngol gootol, ɓurɗo yiɗde ummiraade fof ko baaye ɓuri. Je pense bien que kala poɗɗo waɗde défendre président Macky Sall, c'est surtout enen région du fleuve, enen poti wonde premier. Kala garɗo tawru men heen. Kadi je pense bien que nous sommes tellement représentés, enen fof sen nanngodiri, le peu so tawri men heen, jaraani boom yimɓe kin goɗɗoy boom e aspect statistique. Donc ɗum ɗon aussi, c'est une chose à noter. Kadi ça peut se réaliser kadi, on le parle peut-être en connaissance de cause. Il suffit que les gens dorment un peu, les autres gagnent du terrain. Et aussi, ils sont en train de gagner du terrain. Le pourquoi? Ɗum ɗon fof, il y a beaucoup d'aspects qui entrent en jeu. Et aussi, je pense bien que yimɓe ɓen poti waawde heen yewtidde. Les cadres wonɓe ɗo, ɓe mbaawi waɗde feere, paw costume aji men ɗi les, descendre sur le terrain, discuter avec les jeunes. Le combat ne se gagne pas par des appels téléphoniques, des meetings. Ndenna, renndin hannde 50 jeunes sans principe, c'est très simple. En 10 minutes, aɗa waawi arde leegal ma, mbiya mbi sohli 10 jeunes, ko min waɗi o meeting nanngam. En moins de 5 minutes, ils peuvent te rassembler. Neeniraaɓe, waawiraaɓe, suwaaɓe, ils vont monter sur les voitures, crier, oh, oh, oh. Mais le jour J, qu'est-ce qui se passera? C'est là-bas l'équation. C'est là-bas l'équation. Meeting, c'est la chose la plus simple. Mais meeting de principe, c'est ça le problème. Renndinde jeunes en moins de 2 minutes, neɗɗo waawi renndinde heen 1000 jeunes. C'est ça que je parle. Et aussi, le bilan n'est pas trop difficile à défendre. C'est juste que il faut que les gens descendent sur le terrain. Ça se gagne sur le terrain. Wonaa question de yaade ga, woɗɗoy ga. On n'en a pas besoin de ça. Les gens ont besoin de descendre sur le terrain. Et les jeunes sont tellement très bien représentés parce que notre population, elle est majoritairement jeune. Donc nous tous, nous le savons en connaissance de cause. Donc, juste aussi ko weltaade. Weltaade aussi e mouvement baɗɗo sababu amin jooɗi ɗo heen. Au début, c'était même pas pour des choses politiques, c'est-à-dire yiɗde makko e yiyande makko e mouvement o, no haali ɗum ni, min mbelti heen carrément, ɗum waɗi finalement. Min mbi, aan kala ɗo mbaawɗaa wonde, minen mbaawi ɗoon wonde. Premier aspect o ko newaare nde. Neɗɗo aɗa waawi ɗum ɗumin fof, waɗi yimɓe ngannduɗaa mo peut-être so a newaani tan, waɗi yimɓe a waawaa heɓde won certaine yimɓe. Kadi en même temps kadi, kañum en mbaawaa yaade ngaddan ma yimɓe men. Neɗɗo tan waawa addan ɗum neɗɗo hono mum, nodda neɗɗo hono banndum, explique ɗum le pourquoi, kañum ne waawa rewde caggal ma. Neɗɗo kadi rokkat ma neɗɗo. Sehil ma rokkat ma sehil ma. Au début neɗɗo gooto wonno, emin jewti, min jewti. Hannde peut-être hannde, en moins de 10 jours, ko min nganndi koye makko, e ko min mbaɗi ko présenté, ko min jooɗi koye makko fof, hannde ɓuri hannde trentaine de personnes. Et so continue on fois, chaque jour, haske deux personnes dañɗa, walla trois personnes dañɗa, c'est beaucoup de choses. Hakkunde ɗo e jour J, tu vas gagner beaucoup de choses, je pense bien. Kadi, mouvement Jam Ari, min ñaagoto tan yo nattu wonde miijo tan. Yo naate sur le terrain, yo naate village uji, yo wuro fof waɗ feere waɗ daña représentant mouvement Jam Ari. Taw ngannduɗaa janngo inchallah an wonat damal Fuuta. Taw kala boom jiɗɗo naatde Fuuta boom ay a oɗo baaba nene woni waɗ feere waɗ ma contacté annda vraiment mouvement mo jogiɗaa o, yimɓe jogiɗaa ɓe. Alaa goɗɗo baasoowo sohlude mo. Won Abdoulaye Daouda Diallo, won président Macky, won baawɗo wonde fof. Taw kala baawɗo daraade, il faut jogoo e ma haaju, il faut waɗ feere yiima, il faut waɗ feere yewtida ma. Ɗum noon vraiment ko fierté, ñaagaade aussi lancé mo jogiɗaa o, e newaare mo jogiɗaa o, e franc parler mo jogiɗaa o, e kadi neɗɗo sina haalde ma, mbayaa ɗaani ni tawa ɗaani, a tawti lekkude religieusement. Hannde ko saabinoo ndee ɗoo jonnde, ko banndiraaɓe men ɓe nganndanɗaa hoore ma wonɓe ɗo e nder Dakar haa e nder leydi ndi kala, wonnooɓe e parti goɗɗo, woni lannda Pastef, ɓe ummiima toon hannde ngam yahdude e Benno Bokk Yaakaar, ngam duusude président Macky Sall, ngam heɓtinde golle président Macky Sall. Enen ne njogiɗen pellital e jaambaraagal en tant que enen ngoni président mouvement Jam Ari. Mouvement Jam Ari ko mouvement politique dariiɗo ngam yahdude e président Macky Sall, gonɗo caggal monsieur le ministre Abdoulaye Daouda Diallo. Ko ɗum saabi jogiɗen cuusal e pellital e weltaade ngam jaɓɓaade ɓe. Kadi eɗen mbiya ɓe bisimilla maɓɓe, ko enen ngondi jamma e ñalawma. Candidature président pour 2024, oɗon ngondi heen walla alaa? Eɗen ngondi heen 100%, eɗen njaggi haa juuɗe taƴa. Eɗen njaadi e candidature président Macky Sall 2024.